Hey, okay. La famille Jammeh Kisi woni e mon waccanel hakke ha e wayrindiri seeda rewti sellade balde do mais alhamdulillahi rabbil alamin o tigi hetti cellal mungal alhamdulillah tagado be nawnay ok joni ça va alhamdulillah ara yewtay fi koko on fiɗɗide ka axe ɗo hande ko sukaɓe men ɓen tawi koni wadde kon complot trahison jaggu wongu ngu wadde ka axe fen ɗo mettitiɓe ɗon andi payle boyi hino yoɓa mbuuɗi fi waɗugol propagande ka axe imposant action vision maɓɓe en fait vision fenadejo vision mo yada e dignité men o duuɓi hewɗi hiɗen litande fi e toñe accu e leydi ndin yo jaggu accu e leydi ndin hande musidɓe men boyi hino soka ɓe wonno ɗen yangodade ɓe wonno ɗen waddude piiji ɗin fof hino soka ni hino majjina woɓɓe no soka fi hino critique Mamady Doumbouya giba noon combat ji ɗin fuɗɗi ka axe de la dignité woɓɓe ina axe de la démocratie mais mbilan préféri on axe de la dignité ɗon enen wona leñol wonde en pirante combat men on ko fuɗɗide mo hari monsieur Cellou Dalein Diallo ko PUP woni na hay UFDG hara UFDG fayda andaka lutte men on ko fuɗɗi sikka e Ba Mamadou hari wonari président UFDG donc combat men on wona combat UFDG wona combat communautaire ko combat fi dignité weltani ke sukaɓe ɓen ko ɓe ƴetti ko responsabilité ji maɓɓe ɗin ɓe lanci ɗe plaque je ɗo fof ɓe andini ɓe on ɗo wadde on propagande ko fenade ɓe jokki mi wolno min ni ɓe won ɗo wadde on propagande ɓe wi o kamɓe woni les jeunes leaders de l'axe ɓe wi ko fenade hande holli que il ne représente rien parce que ɓe woni incapable argol empêcha manifestation riposte o ñan ɓe fop hay goto e maɓɓe suusali yaltude ɓe fop ɓe dogi ko sori wonno ɓen arde fella yimɓe gaz ko ɓen arti est ce qu'on famille donc enen rimɗuɓe ɓen ka axe enen sukaɓe ɓen ka axe wota goto ñammin en ha trayen hoore men Mamady Doumbouya ko arnak jano o gaynata fus o wawata waɗande en fus ko neɗɗo jamfantejo mono mo faala laamu waɗa e piiji ɗin fof fiyen ɓe yetiri ɓawo makko o bruwi kon ɗo yiide ɗo fop ko ha o laamo on simandu ko fuɗɗa ko laamu Alpha Condé Mamady Doumbouya e militaire makko ɓen e ministre ɓe makko ɓen ɓe wonata contraire ɗum ɗon ɗi projet ji ɗon ɗo yiide ɗo Mamady Doumbouya no exécuta fop haari projet ji déjà no fuɗɗinoke e gollede yari ɗi lannita e laamu makko
Ça n'a rien à voir avec Mamadi Doumbouya. La humpa projet goto mo Mamadi Doumbouya addani Guinée me bengiba o lami. Be wawata e yaltinande on projet. Projet mabbe on wohi be fabrique de autoji joni la Guinée. Ko ndem fenande be addi be jonni on. Kono hay joni woni incapable hollugo le usine yidi. Be sikkude hade Guinée be fo ko nayi. Mais be ndare be tayi éveillé be no wodi won be intelligent no wodi. Menen men expliquant be kambe tigi ko non différence montugol auto wala mo ingol auto. On propagande mabbe no men ndare be tayi gasata. Tay haybe monti bodi image ji fenande ji après be yilti wo ko menen wadi di image ji don fituni ngol gouvernement mabbe babe hersi fenade mabbe ne. Est-ce qu'on famille? Donc lutmengon ko noble en ala toñu de goddo en ala pi de goddo en ala warde goddo bana e warobe ko kambe woni warobe wona ene ware wonbe be warede be duwa arde be waajo ko warbe ben wonbe be warde ko be waajete acce warugol onon o wawata yaltude manifesto do wadon ko faala don inno lutube be wona ben d'accord ben don kambe manifesto ta ko wona ko redi nor wonde ko redi nor tu woni ko gouvernement o tu opposition ala menen non me wawata darade leydi amen di wona ko redi nor. Est-ce qu'on va mieux? Donc haray partagez aux vidéos do massivement oti celle-là no gasa yego voix on va may haray l'Anthony doa kadi à bon entendeur. Salut la famille.